Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar e oɗon ñalawma talata 17 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi titruji men ɓurɗo moɗon toon to New York hono kanko pabdadi o nanggama hannde ɗum noon ma en gartu e holko nanguimo holko ɓe takkimo oɗo sadio ma en kaal kadi ko fati politique saji ɗum noon ƴeewen ko kanko Kamala Harris e kanko kadi Donald Trump kadi ɗoɓe jarata e campagne mabɓe surtout kadi ma en ciftin yimɓe kadi ko heddi hen balɗe no foti hadde woteji général ardi ñande 5 novembre habaruji men international mana en toon to Israël kamɓe Israël naaɓe kadi ɓe mbawi warde hannde yimɓe hewɓe taw ko yimɓe hohoɓe taw ko Hezbollah ma en jaa toon to Mali kadi ko haareji nan toon hakkude fedde wadde boniyankoɓe e kamɓe kadi armé Mali toon to Sénégal kadi won gommu kadi ƴeftade o enquête o ko fati e bonande kalisaji ko fati kadi jeyanaji e gueɗe patuɗe en wallude leydi ndi ha wawa hisnude ko fati kala kowoni ngaalu cakki tortoɗen habaruji men ko toon to Niger e ɗo goomu yimɓe anduɓe kadi yimɓe ɓe ganduɗa kadi lolluɓe mbaɗi langal en wayno hono kanko président Mohamed Bazoum to Niger beele omo wawa siftorede e wiide mabɓe ha feere makko ko yejjita guila o waɗa kuddita ko ɗum woni titre ji men ɓurɗo mawnude o ɗo journal ma en gaare detuji muɗum joni joni siftindon tan hannde ko talata 17 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ma en gartu joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiira moon siftindon tan hannde oɗo ñalawma talata 17 lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi donc eɗen keddora balɗe 46 hadde woteji arde ñande 5 novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi e siftindon kadi ɗiɗo woteji kadi ko hakkude kanko ancien président Donald Trump ɗum noon candidat républicain e kanko kadi vice présidente Kamala Harris candidate démocrate ko kamɓe poɗodirta pour hebde ardade leydi États-Unis ko jiida e kanko Donald Trump ancien président ko jiida e makko kadi kanko Kamala Harris vice présidente donc candidat ji républicain et démocrate ene waɗi candidat ji goɗɗi kañumen koye men hawnaki ɗumen kewani haalede ko noon ko candidat ji kam godanɗi pour parti indépendante hen goto wiyete ko Jill Stein yara ko duuɓi 74 e kadi kañum hoɗum ko parti biyeteɗo Green ko physicien ɗum donc on ko candidat goɗɗo o ko Robert Kennedy junior on yara ko duuɓi 70 ko parti indépendant woni ɗum noon ene waɗi kadi candidat goɗɗo biyeteɗo Cornel West on kadi ko gandu mawɗo goto jara ko duuɓi 70 e kadi ko candidat parti indépendant o jeeya kañum hoore mum ene waɗi candidat goɗɗo kadi mo hewani haalede biyeteɗo Chase Oliver yara ko duuɓi 49 ko libertarien e kadi kañum hoore mum ko candidat ji donc ɓuuri wawde haaleje ɗiɗo candidat ji tan kono mbiɗen ni ko kanko Donald Trump e kanko Kamala Harris ko wawi wonde fof woteji mbaɗata ko ñande 5 novembre kadi siftinde on won étaji yontere aroɗo nde kadi ma puɗɗo kadi woteji ko mbiyata woteji gardinaɗi ɗum noon ene wayno ko yontere ɓennude nde hono toon to Caroline du Nord woteji mo mbaɗino pour yiɗɓe kala wodde law hawnaki kadi ɗum mbawɗon wonde foof kadi oɗon ciftine tan d' abord ko pour wodde il faut que d' abord neɗɗo jogo kayitaji wonno américain ko ɗum woni loi fédéral caggal muɗum kadi wawa winditade so winditima noon ɗon ƴeewa so tawi nokku mo woni o en oɗon état ne yamiri woteji gardinaɗi yomo mbaɗe walla so tawi kañum hoore mum wawi wodde tawaka ko mbiyata woteji par mail donc bindituɗe e caggal muɗum ƴeewe nokkuji ɗi gonɗon ɗi pour keɓon habaruji holno gotirton so tawi oɗon poti wadde ko jiiday ɗum hono kanko Donald Trump ene wayno fudditima hannde makko campagne makko ɗum noon ari ko caggal kadi balɗe caggal nde yitano neɗɗo goto ne yinno yoɓade fiddade makko ɗum noon ene wayno ko kamɓe secret service oɗo saha joni e ballodira laamu ngu hawno kanko président Joe Biden e ballodira kadi congrès ɓe goni koye ƴewde peeje fof bawɗe waɗede pour beele ne wawa eɓe mbawa ɓeydude kisal yimɓe
ɓe ndenata ɓe ɗum noon sifti ɗon ko service secret renata ko président ji renata kadi ko famille aji mum renata kadi ko ancien président ji eɓe jogui liggueji kewɗi ɗi mbaɗata goɗɗi e kadi noɓe kaliri ni hen sahaji ko tinnata gueɗe mabɓe so tawi par exemple moɓe ndenata o henna moɓe ndenata nokkuji yiiɗi yaade so ko nokkuji ɓe pewjidani e muɗum ko ɗum waɗi ene wayni ko kanko Donald Trump ñande complot yitete toon to nokku mo fijoyno golf to ene wayno e wiide mabɓe ɗum ɗon ko hunde nde ɓe tinani on fotino yaade ko waɗi ɗum ɗon ko ɓuuri hewde so tawi jomum ne yaaha ko wayno président walla ko way noon ɓe keewi ko ardade yaade balɗe ko addi ɗum walla heure uji ko addi ɗum ɓe mbawa rende nokku on no fewi nokku ɓe jaawa ɓe mbawa ka andude hol gonɗo toon e holmo wona toon donc ɗum woni oɗo sadio joni koɓe kalata habruji men États-Unis ene wayno ko ɓuuri hande haalede kono kanko Puff Daddy noon ko jimowo kadi ko neɗɗo gandunoɗo no fewi ko fate henne kadi industrie musique ɗum noon o nanggama hande o nanguira kadi ko sibabude gueɗe ɗe takka gueɗe ɗe takkaɗe ene jeeya hen wiide wonde omo rimɗina kalisaji ɗi gona gonga omo waɗa kadi gueɗe ɗe ganduɗa henne noppi moɗon ko fate cagagal tuyenne yeyde sukaɓe rewɓe e kadi e wondude sukaɓe rewɓe taw kadi won jogui kanko hoore makko noɓe mbirni omo jogui yaadiɓe makko ha kewi taw ko ɓeɗon yaadiɓe makko ɓe fof e kanko e yaadiɓe makko ɓe fof ene wayno koɓe jogui doole no fewi pour hadde ha neɗɗo goto wawa haltude ko mbaɗata wawi wonde fof ɗum ɗo kadi yiiɗi yaltude ko surtout nde yeno hono kanko Puff Daddy won vidéo goto jaltunoɗo kanko hoore makko mo on wadda e suka debbo goto ko sehil makko on suka debbo ko sehil makko espagnol biyeteɗo Cassandra Ventura ene wayno ko ɗum ɗo oɗum vidéo kadi yaltuno ko e hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeegom taw kadi ko hôtel moɓe gonno ko caméraji muɗum surveillance jaltino ɗum ɗon donc yinomo e oɗon vidéo kanko hoore makko Puff Daddy oɗon suka caggal nde yalti suudu makko mo abbi ɗum tonte couloir kanko hoore makko ɓornaki comci timmuɗi omo fi ɗum o fetta ɗum kadi o forsi ɗum ha o nattini ɗum nde suudu makko ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa yaltinama hande tonte tribunal e tugnade kadi haalluji gummiɗi tonte New York kono kanko juge toppitiɗo ko fate ka makko kanko Puff Daddy hono juge biyeteɗo Robin Tarnowski wi wonde ko wawa uppude Puff Daddy yaha liberté provisoire saabu gueɗe ɗe Puff Daddy takkaɗe ko gueɗe baɗɗe taw koye ko mbiyata en e suuɗare ɗum noon firti wonde ko ala garantie wonde Puff Daddy maɓe jiita ɗum ha arta pour ko fate ñawore mum ko wawi wonde fof en woni ko kanko Puff Daddy ko toon jogori wonde ha ñawore makko ƴefte ñalawma muɗum ko fate politique ono kanko Kamala Harris wawi joddade hande MSNBC News ɗum noon eɓe namdimomo gueɗe kewɗe ɗeɓe namdimo ɗon surtout ko gueɗe parɗo en woteji mabɓe ɗo jarata surtout ko jiita e woteji en hono compagnie goto biyeteɗo Caesar and compagnie kañum koyemen mbaɗi hono sondage mawɗo sondage o kadi kanko Kamala Harris so tawi sondage o yaari yesso ene wayno ko Iowa toon to toujours kamɓe républicain ɓe ƴeftanno wayno ko kanko Kamala Harris o ɓadima Donald Trump no fewi oɗon sondage kadi e tugnade CNN ko sondage ƴeftaɗo guila ñande ko addi hono kanko Donald Trump nde yiita wonde won neɗɗo jinnoɗo warde donc état ji goɗɗi kadi ene wayno surtout ko wayno Pennsylvania état ji goɗɗi jeegom kadi ɗi hono kanko Kamala Harris ko ɓuuri hewde hen oɗon sondage ɓeɗon ƴeftoɓe ɗiɗon sondage uji kadi mbi wonde ko kanko ɓuuri ɗum ɗo fof noon ko sondage uji mbawata wonde gonguira e gonga pour wiide wonde ko woteji ɗi ko noon jogori wade kono noon ko ɓuuri hewde sondage uji ɗi waɗoɓe ɗiɗon sondage uji ko yimɓe ɓurɓe hoolede e États-Unis kadi e généralement kala ko mbaɗata ene ɓaɗo no fewi ko jogori wonde résultat final ñande woteji habruji men international guiɗoɗen ko toon to Palestine toon to Liban ene wayno koye ñalawma hen yimɓe hewɓe taw ko yimɓe jeeyaɓe e fedde wiyetende Hezbollah ene wayno pejuji mumen mbawi fusde gonti jeeygol mbari doole hen ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa kamɓe Israël ko kamɓe takkano e kadi ko kamɓe mbi wonde ko kamɓe mbaɗi ɗum ɗon ɗum ɗo fof ari noon ko caggal nde yiita wonde ɗiɗon pejuji ko gueɗe codonoɗo Hezbollah sonno ɗum toon to compagnie goto Taiwan koye kitale ɓennuɗe oɗon compagnie noon e caggal muɗum ene wayno ko Israël naɓe ko noon mbawi wadde gueɗe pettoje e ɗiɗon pejuji donc ɗiɗon pejuji fof ene wayno ko kañum fof puusi lawol goto e heure goto mbari yimɓe hewɓe taw ko yimɓe ɓuuri hen hewde e mabɓe ko yimɓe hohoɓe toon fedde wiyetede Hezbollah kono kamɓe Hezbollah e nder communiqué jaltuɗo e ñalawma ɓe mbi wonde ko maɓe joktono Israël babunde ɗeɗo bonandeji ɗum ɗo fof noon firti wonde ko Israël yiiɗi hollude tan wonde ko Hezbollah ɗum ɓe mbawi wonde foof kamɓe Israël naɓe mbawi attaque Israël naɓe kañum e wiide mumen ɗum ɗo fof ko yobtade si babunde ɗeɗo balɗe fof kamɓe
Hezbollah e pelle goɗɗe kadi gonɗe toon to Yemen nene continue ne berlo missilaji toon to Israel ko jiiɗa ɗum hono kanko Benjamin Netanyahu e batuji jaltuɗi ɗeɗo balɗe wiyama kadi o ɓeydi kadi condition ngaji goɗɗi ko fati e jaam no dañirte toon to Palestine tugnade haalluji jaltuɗi ko banggue rewo leydi ndi henna surtout frontiére hakkude mabɓe e Liban kono wiye 92 ujunere neɗɗo gonnoɗo toon oɗo saaha joni koko dogi fati banggueji goɗɗi o yiiɗi ko ɓeɗon yimɓe fof tawne gartire e leyɗele mumen daƴi ɗum noon ko ɗum woni caɗele ɗe sibabude oɗon frontiére ko wona nokku daƴi wonande sibabude Hezbollah haareji muɗum e Israël ko ɗum waɗi yimɓe Israël nayi wonnoɓe ɗiɗon nokkuji fof oɗo saaha joni gummi e galleji men donc ɓeɗon yimɓe Israël naɓe wonnoɓe ɗiɗon nokkuji nene continue kañumen nene mbaɗa pression e makko kanko Benjamin Netanyahu pour beele non seulement guerre yo darto hakkude mabɓe e Hamas mais aussi kañumen koye mumen mbawi rokkede jaam ha garta e galleji men fate noon kaldigal hakkude mabɓe Hamas en wayno ko ala hen taw ko hes kamɓe Israël naɓe ɓeɓe continue bombardude nokkuji ɗi ganduɗa eɓe cikki Hamas no woni e Hamas kañumen continue e habtade oɗo saaha joni wayno ko kaldigal surtout ngal ardi ɗum taw ko kamɓe Égypte kamɓe Qatar e kamɓe États-Unis pour wonde jaam e dañi toon ala taw résultat ji positif jiyaɗi toon to Mali e tugnade kadi ko radio France international haali e tugnade kadi kamɓe journal mabɓe goto gonɗo toon to Mali walla télévision mabɓe gonɗo toon tuggi subaka hande 5 heures du matin toon to Mali en wayno ko pettoje mbaɗi haareji mawɗi mbaɗi toon to Mali surtout toon to capital mabɓe Bamako ɗiɗon haareji noon ene wayno ko ɓuuri teskirede en ko kan gendarmerie goto gonɗo toon to mattide Bamako e kadi aéroport mabɓe international surtout gonɗo aéroport mo mbiyata Senou ene wayno ko avion ngaji kewɗi duppama toon ene jeeya ɗiɗon avion ngaji duppaɗi hono avion présidentiel mo kanko Assimi Goïta o jeeyi ko wawi wonde fof ene wayno ko haala kadi ene wayno ko oɗon gendarmerie camp gendarmerie mo ɓeɗon wadboniyankoɓe jaani ko yimɓe kadi no ganduɗa nangganoɓe oɗo saaha joni taw ko ponno enquêtede ko fate henna donc e tugnade habaruji gummiɗi toon goto base militaire gonɗo toon moɓe jaani oɗon base ene wayno ko won yimɓe moftanoɓe toon ko yimɓe tuumaɓe walla takkaɓe wonde ko avion présidentiel nde sodete nde walla won équipement ji militaire uji de coodete nde kañumen koye men en wayno guurima coggu ngu pour wiide wonde en wayno mbaɗi ko takkaɓe ne mbaɗi fraude sibabude prix ji avion présidentiel e prix ji kadi équipement ji militaire uji coodaɗi ɗi ene wayno koɓe pawi laamu yo fof ko wona noon fonno yonde donc ɓeɗon ko toon nanggano andaka noon est ce que kamɓe wadboniyankoɓe ɓe garno ko dandude ɗiɗon militaire uji takkaɓe ko fati ɗum ɗon wawi wonde fof en wayno ko kamɓe militaire uji armé Mali ɓe mbaɗi communiqué henni kadi communiqué o yalti e télévision mabɓe mbi wonde ko oɗo saaha joni ko kamɓe jogui contrôle surtout toon to Bamako e kadi surtout ene nokkuji ɗo camp gendarmerie ko kalteɗo kono noon ene wayno ko jihadiste uji ɗi ne continue ene wayno e tugnade kadi communiqué gommiɗo to kamɓe jihadiste uji eɓe continue wiide ko kamɓe ha hande jogui contrôle saabu caggal hay sinno caggal nde kamɓe militaire uji mbaɗi nde mbaɗi communiqué nde nanama toon kadi to Bamako e surtout nokkuji toon to aéroport e nokkuji kadi toon to camp gendarmerie nanama toon piyanɗe mawɗe andaka noon oɗo saaha joni hol joguiɗo contrôle leydi ndi kono noon ko hunde ne oɗo saaha joni confusion mawɗo woni toon to Bamako toon to Sénégal en wayno ko joƴƴinama hande mbiyata goomu toppitiɗo ko fate enquête e ñawoji goomu o kadi ɓe mbiyata ɗum ko goomu dandude ngaalu toon to Sénégal goomu o kadi ene wayno ko magistrat ji nogas en jeeɗiɗo suuɓaɓe kañum kadi lomtoto en goomu gonnoɗo toon crénoɗo guila hitande 1990 biyeteɗo goomu ko mbiyata cour de répression de l'enrichissement illicite oɗon goomu toppitino ko fate kala kalisaji yimɓe keɓata walla laamu heɓata walla ko wawi wonde foof ɗiɗon kalisaji yiyata ko kalisaji gonga yiyata wona kalisaji kadi corruption walla guy tugnade kadi e haalluji hono goto Baye El Malick Diop ɗum ko greffier kadi kañum kadi woni secrétaire général du syndicat travailleur toon to justice mo Sénégal o wonde ko ene wayno ko comité gonno toon biyeteɗo cour de répression d' enrichissement illicite gonno toon ene wayno ko ponnoɗo changede ko no fewi par ce que gueɗe ɗe ganduɗa en oɗo saaha ɓe ponno poti rende gueɗe poti ene wayno ko hankkadi wayno ko sibabude aduna o waylima
ɗeɗon gueɗe hankkadi ɓe natti andude holno ɓe enquêtirte ɗum walla holno ɓe ndeenirta donc wayno oɗo comité ƴeftaɗo joni kañum hoore mum ma waw wallude leydi ndi yenna duuɓi garoji donc e konngol makko kanko biyeteɗo Assane Gueye ɗum noon ko kanko woni toppitiɗo ko fate bonne gouvernance Pastef o wi wonde ko Pastef noon siftinde noon ko kañum woni parti gonɗo au pouvoir o wi wonde ko yimɓe hewɓe ma mbi wonde ko oɗo comité walla nguɗo gomu waɗira ko pour sibabude laamu ɓennungu o wi non nguɗo gomu waɗira ko sibabude laamu ɓennungu e laamu ngorngu oɗo saha joni e kadi duuɓi kewɗi garoji laamuji garoji par ce que ko ma waw wallude leydi ndi pour rende kalisaji gujjeteɗi walla kalisaji gaddeteɗi tawɗe laaɓani walla kala ko woni corruption walla kala ko woni bonande fraude aji ko fate e ngaalu leydi ndi donc ɗiɗo juge uji ɗiɗo magistrat ji nogas jeeɗiɗo jooɗima hannde toon to Sénégal e ɗum noon kadi ko peeje mabɓe kamɓe laamu kesu ngu guila ɓe garani ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe mbina ɓe mbaɗa waylude ko fate justice toon to Sénégal cakkitorɗen habaruji men ko toon to Niger hono kanko ancien président Mohamed Bazoum ha hannde cokaɗo toon caggal nde kuddita waɗa toon ñande nogas joyi leyru juillet ene wayno ko oɗo sa joni yimɓe hewɓe anduɓe bindi mbaɗi tribune goto ɗum noon ɓe bindi ɗum koye Le Monde tribune oɗo ne jeeya hen yimɓe ɓe ganduɗa taw ko heɓnoɓe prix du Nobel no congolais naji biyete Denis Mukwege e nigérian goto prix Nobel jogui biyeteɗo Wole Soyinka e jurisuji e yimɓe wonɓe kadi toppitiɓe ko fate droitji e ko fate e kadi philosophe goto Cameroun e biyeteɗo Achille Mbembe ɓeɗo fof ko yimɓe ɓe ganduɗa en mbawi jokkodirde e radio France international mbawi windude kadi mbi wonde ko Mohamed Bazoum oɗo saha joni ala foof ko foti wadde ɗum ha kene continue wona toon to kasoji saabu tawde ala ko takka ala kadi ko ñawore fawande makko pour omo soke o fotani wonde toon e wiide mabɓe kadi ɓe mbi ni ko Mohamed Bazoum kañum hoore mum wona cokaɗo oɗo saha joni ene wayno tan ko donc Mohamed e wiide mabɓe ene wayno ko ancien président Mohamed Bazoum e kañum joom suudu mum ene wayno ko yimɓe dahaɓe donc ɓe daha toon koɓe cokaka kono noon ala ɓe cokaka kono noon ɓe ngala droit yaltude ɓe ngala droit yiide hay goto ala droit yiide ɗum ɗo fof ko hunde e wiide mabɓe kamɓe ɓeɗo andi ɓe wiide mabɓe ɗum ɗo ko hunde nde fotani wonde ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno koɓe gullito tan oɗo saha joni ko aduna ene wayno yejjitimo kanko Mohamed Bazoum ɗum noon ko tuggi tan kanko hoore makko nde waɗa kuddita ñande nogas e joyi leyru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi kabaruji min jogonno on hannde e oɗon ñalawma talata hawri ko sappo e jeeɗiɗi lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi yen mbaali jaam ha janggo kadi on jarama.